Assalamu aleykum. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz en, mi yetti on, mi yetti famille on ton fow. Moodi ɗo wona landal hay e huunde min mari ɗo. Ko on tigi ka jooɗiiɗo ɓanndu on tigi fow hino diwnano kulol ngol e piiji ɗin. Kono haray meɗen tori on duwaaji moƴƴa moƴƴa non. Meɗen tori kadi o bayaana ɗo, ñande bayaanaaji goo laataaki o haray. Meɗen tori wonɓe ɓen ka laawol kisal yo ɓe wattan men ɗum ɗo anndintina, ɓurta men anndintinde moƴƴa moƴƴa non. Yo Allaahu lan ɗon okkor en moodi kala ko wonɗen ɗaɓɓude ka laahara, wonaa ɗo aduna, aduna on ɗo, ɗum ɗon on tigi ndaari tawi ɗo hino piiji ɗin buy, haray si wakkilaaki, wakkilo moƴƴa moƴƴa kara han. Kono noon meɗen tori duwaa, yo Allaahu lan ɗon wallu en, en fof men. On jaaraama, barka, barka buy, on anndintinii men ɗo hannde piiji buy. Albarka. Machallah, haray onon kadi weltanaama. Wa aleykum salam. Toriki Allah yo Allah on tabintin en, inchallahu. Nanay waɗa en nani jaɓi, inchallahu. En fof en weltondiri. Haray ko yewta ɗo kon ko e hoore an, e hoore men, enen wuurɓe ga ɓen fof woni e muɗum. Inchallah, mi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin hewre laawol Islam. Enen kadi o tabintina en so o ƴettitay. Allahumma amina. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Oustaz en no jentiɗo. Awa, ko Mouhamadou Julde Diallo, miɗo salmina oustaz en, miɗo salmina jentiiɓe ɓen fof. Vraiment, mi weltike, mi weltike fota noon. Assalamu aleykum, oustaz en. Oustaz Cheikh Ben Ala. Naam, oustaz Julde from Conakry. Alhamdulillah, na ala toon. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. Alhamdulillah, on jaaraama, on jaaraama. E weltanike Allah, mi weltanike on, inchallah. Fota noon, fota noon, mi weltanike on, fota noon, fota noon, fota noon, on jaaraama, fota noon, haray yo Allahu o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amina, amina. Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o nawna men, menen jentiiɓe ɓen kadi gollitirgol. Amina, amina. Tigi tigi on, mi weltanike on fota noon, fota noon, fota noon, fota noon. Yo Allahu on newnan en, o okko en janna makko on. Amina ya rabbal alamin. Amina, amina. Haray vraiment o laaɓal reedu ɗo, e o yurmeende ɗo, e o annde ɗo, e o faale ɗo, vraiment yo Allahu on okko on tigi tigi on. Amina, amina, amina. On kam weltanaama, Oustaz. Jazakumullahu khairan. On jaaraama, on jaaraama, fota noon, fota noon, fota noon. Haray toujours on ɓeyday hollude jamaa on wonɓe e abonaade ɓen ka honno Bañan Technology Service. Wallahi programme ji ɗin no ɓeyditi moƴƴa kadi. Inchallah. Haray ko teddungal e maɓɓe, vraiment hiɗe weltanii ɓe, hiɗe weltanii groupe Laawol Kisal on fof. Vraiment ɓe jaaraama fota noon. Inchallah, si Allah jaɓi. Haray kadi kala faalaaɓe abonaade kesun yo ɓe noddu tun ka 664 33 06 56. Inchallah. Vraiment yo mi accita woɓɓe goo kadi naata. Vraiment on jaaraama fota noon, fota noon. Haray vraiment mi weltanike on fota noon. Yo Allah o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Minen kam mi weltanii ko, inchallah, min salminii wondaaɓe toon fof, haray ko en gooto, inchallah. Kala ko min waawata wallitoraade ga, haray ko en gooto. Wa jazakumullahu anna wa anil islam khairal jaza. Salamu aleykum wa rahmatullah. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala. On jaaraama goy. On jaaraama. Na alaa toon, Oustaz en no jentiɗo. Jam tun, na alaa toon, Ajja en? Alhamdulillah. Awa, honno hannde fayda question ji buy Alhaji en jaabanike men ɗo. Naam. Wonaa hay fof so wonaa weltanagol ɓe, jarna ɓe, e haalangol ɓe yewtere nde ɓe yewti ɗo nden, vraiment ko yewtere ɗi on tigi posana question ji ɗuuɗuɗi waaliiɗi. Ɓe jaabike ɗo, mi sikki o ɗo darta tawi o waawi waɗoyde mo seede ma hara yimɓe ɓe waaway mo heɓude haray no moƴƴi haa, sabu na vraiment ko yewtere timmunde. Weltanagol ɓe, jarna ɓe, sabu na ko golle hittuɗe e men enen ɓe wonɓe Occident. Ɗum ɗo no ndaari kala iwruɗo ka meɗen arde e ndi leydi ɗo ɓaa. So tawi na on tigi na ɗaɓɓere ardi o, haray on tigi no mari ga ɓeynguure. E ngurndan ɗan welaa fii, kono vraiment yewtere maɓɓe nden ɓe jaaraama albarka, yo Allah yoɓir no moƴƴiri. Allah en waaw huutorde enen wonɓe heɗaade ɓen kadi. Hari ko ɗum ɗon tun mi faala on ɓeyditande ɗon seeɗa. Haray onon kam weltanaama Hajja, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi, newnan en waawen gollitirgol menen yewtuɓe ɓen e onon heɗiiɓe ɓen fof, moƴƴinana en ka wonɗen e nder Occident ga, ya rabbal alamin, okka en timmoode labaande. Allahumma amina ya rabbi. Awa, on jaaraama, albarka, haray on tuma si Allah on jaɓi. Onon kadi haray ɗumanniiɓe ɗo jooni, haray e jama on fof kadi yo anndu kala yewtere waɗaande ka radio ɗo, yo ooti yiltito ka YouTube Laawol Kisal, yo yaw ka YouTube o winnda Laawol Kisal, haray kala bayaana waɗaaɗo ɗo e waɗaaɗe nokkeeli ɗin fof, haray paykoy koy no collectude fof muɗum ukka ka YouTube ton. Kala bayaana feƴƴuɗo ɗo, inchallah, on yiitay mo ka YouTube Laawol Kisal, on winnda, yahen ko YouTube winndon Laawol Kisal. Hara hiɓe ton, inchallah. Awa, si Allah jaɓi, Hajja. Kala kadi mo faamaali ko honno yaarta ka YouTube yi'a bayaanaaji ɗin, oti haray no waawi men contactude, haray ɓe mari kadi Facebook, haray ɓe mari numéro Viber ji maɓɓe ɗin no ton, paykoy koy ɗiɗo, si naa ɗum oti kadi no waawi lan noddude, min kadi lan waawi mo anndinde ko honno o yaarta, inchallah. Haray ko ɗum ɗon. Jooni lan udditande woɓɓe kadi ɗo. Ajen, Cheikh Abdallah, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Cheikh Bayla. O, mi naami Cheikh, ɓay menen mi weltortaake ni, kono on jaaraama. Haray o weltanaama, haray mi faalatu yo wasiyo men, menen fuɗɗiiɓe janngude diina ɓen, meɗen fuɗɗii yiɗude, men lannaali faamude, tawa toujours meɗen dépendre e internet o moƴƴa. Haray ɗon anndi ka internet, goɗɗo no waawi winndude inna ko Cheikh Abdallah winndi, ma winnda inna ko Cheikh Ousaymin winndi. Min mi yi'a ɗum tun, mi sikka ko ɓen ɗo winndi, mi inna koye mi gollitir ɗum ɗon e ɗon. Hara no gasa on ɗon objectif makko on wonaa fii feenugol, ko majjingol. Haray ko honɗum waaji ɗon men, menen yiɗuɓe diina fuɗɗiiɓe janngude, hara meɗen dépendre internet on moƴƴa? Haray shukran, jazakumullahu khairan, Cheikh Baylo. Haray ɗon ka raɓɓinɗingol, inchallah. Haray ko adii kon tawo, wata gooto jaɓu hara ko internet on tun woni karamoko makko. Kala ko yii ka internet non, yo ƴettu haa moƴƴa, o holla ceernoojo kay tawata mo hanndi, mo hooli, mo yiɗi, satana mo so o gollitira. Kala piiji ko, surtout ko yowondiri e mas'alaaji ɗin fof, yo hollu goɗɗo. Hay sey ko deftere ni goɗɗo, wata goɗɗo ƴettu deftere tun janngana hoore mum kañum tun yeru ko faami kon hannde kadi, inna gollitira e ɗum ɗon, ma noddana e ɗum, nodda e hoore ɗum ɗon. Ko ɓuri ko wona e faljere seeɗa. Goɗɗum hino ton hara no waalori non, no faamirɗaa non hara hino woodi madmuun, ma hara aayeeje goo on ton ɗe woni no mansukh, ma hadiiseeji goo on ton hara hadiiseeji ɗin ko ɗi lowɗi. Jooni non, so a jogaaki ganndal muuɗum, a yii tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni ɗum ɗo yo waɗe, a anndaa ko fii honɗum ɓe innanno, ko tan hombo, haray ɗum ɗon a waaway majjinde, hara a faamino ko moƴƴi kon, kono majjaa e nder muuɗum. Haray mi yewta ka Ustaz Baylo ɓe maaki ɗon, haray so a yii ton tun goɗɗum tawi hino ŋalɗin ma, haray lanndo ceernooɓe, lannda mas'alaaji ɗin. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala yowi ka deftere makko, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Haray lannde joomiraaɓe gannde ɓen, so tawi on laatike hara on annda. Amma noon, so tawi hara yewtere nden ko masalan jooni, hara naa ko winndi, hara ko audio, ko ko wona wooleede ɗo ni, a anndi pellet ɗum ɗo ko hito kaari jooni. Ɗum ɗon, so a nanii ɗum ɗon, tawi goɗɗum no woodan ma toon kay ko majjan ma, haray fewndo numéro téléphone ji hino woodi. Kala kadi faaɗo humpondirde e meɗen kay, so rewri e sukaaɓe ɓen ka laawol kisal, haray waaway humpondirde e meɗen. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude njoddi Cheikh Baylo, haray nasiha mo waɗan ɗon jama o. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray piiji ɗiɗi, dernière question, on haali ɗo fii madmum e mansukh, menen men nanata arabu, laɓɓinane men ɗum ɗon. Ko hikki ɗon kadi, wonde haray piiji goo no haala, waawa seera no laaɓi puy, hara ɗo sikka o, ɓe sikka ma menen ɓe janngaaɓe men sikka laaɓi, kono taw kon ko laaɓi ɗon toujours ko majjingol men. Haray masalan jooni, so en inni ko wiyetee kon nasikh e mansukh ɗon jooni, no woodi aayeeje goo ton hara ɗe montaama, hara en janngay ɗe, kono hara ñaawoore majje on montanooma. Masalan, ma ɗum hadiiseeji goo ton, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno ɗi ka fuɗɗoode l'islam, yehino haa jamaa on faami jooni tawata hara non montanooma. Si mi ƴettii masalan jooni, no woodi ton hadiis ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur." Hari Nelaaɗo no interdisanno yimɓe ɓen fof yahugol juuroyoo gaburuuji ɗin. Kono ɓay ɓe yehi haa tawi iman on heɓike jooni, jamaa on yahata ton e wullugol fesa, ɓe inni, "Ala fazuruha fa innaha tuzakkirukumul akhira." Jooni yahee juuroyo ɗon, ɗum annitinay on laakara. Ɗon ko telen ko baŋŋe masalan hadiisi ko nantata e muuɗum. Si en ƴetti wano aayeeje Qur'an jooni, hari sonnaajo, so tawi jooni o waɗi jeeno, o waɗi ko boni ni, hari ko yo soke, accee ɗon haa tuma nde Allaahu ñaawi fii makko o. Jooni noon Allah addi ñaawoore nden, so tawi ko jombuɗo, haray ko yo rajime, so tawi ko mo jomba, haray ko yo piye. Jooni noon ɗen no fof, si on tigi anndaari ko fii honɗum, haray tigi tigi on adday satteendeeji. Masalan, arno saa'i goo kadi Seydina Umar radiyallahu anhu, heege arno e nder Madina, satti, satti, haa ɓay satti, haa nela Seydina Umar o inno nde hitaande ɗo kala wujjuɗo junngo makko taƴataake taw. Fii ɗum tawi jamaa on weelaama haa alaa hay ko ñaama, marɓe ɓen alaa e yaltingol. O itti ɗum ɗon. Ɓay wonoyi non haa arti, iwi hannde kadi, o artiri non ñaawoore nden kadi. Haray ko sifa wano ɗin piiji, haray woni ko bee on tigi, kala ko ɗum manniraa yo on tigi eto haa heɓa karamokoojo, mo lanndotoo kadi. Haray ko ɗum non woni ko laaɓi kon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Haray hajja en hannde ka Kalimatul Haqq ko Hajja Jaariyu Sow wonɓe Riyad, ko ɓen ɗo woni ko waajanto en, inchallah. No gasa mi nodday njaatigi am ɓe ka Laawol Kisal, si tawi ɓe waawi, mi ndaara si tawi ɓe waaway connectaade hannde, hara on waaway connectaade à partir de ɗon. Mi nodday ɓe ɗo lanndini, inchallah, ndaara si min waɗay, ma min tigi mi ndaara si mi waɗay connexion hannde kikiiɗe. Hiɗo waawi ndaarude no connectiro ɗon ton ka numéro Laawol Kisal, inchallah. Ok, haray ɗon no moƴƴi, inchallah. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Aray, ustaasi en on jaaraama. Aray, yo bayyana mo mo foti moƴƴa non ko fii lanndagol non, fii nun kofi on no harmi, ɓay woɓɓe goo innay ko maladie, woɓɓe goo innay ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam harmini. Gasiya, mi weltanike ma, inchallah. Kono inteɗa Mariam? O, ko Adama. Ah, ko Adama, Adama Liège? A nara toon? Ii, onolle. Alhamdulillah, inchallah. Haray kose on hino harmi, na Nelaaɗo harmini kose, ko Allah tigi woni ko harmini kose. Ko harminay non kose, kose wingi kangi tigi hingi harmi taw. Mo ñaami kose kadi, o heɓay toon maladiiji. Mi wolira fii no faamira, nawnaaje 10. Ɗen non fuu, o heɓay nawnaare ƴiiƴan, o heɓay nawnaare lowgol ɓanndu, o heɓay nawnaare anngal faalegol rewɓe, o heɓay kadi nawnaare kadi dimmbagol ɓanndu ndun, o heɓay nawnaare guri makko ngin kadi ñooto, o heɓay nawnaare kadi ka ƴi'e. No yehi haa nawnaaje 10 ko tawata si tawii a ñaamii kose, ɗum ɗoo fof haray tigi tigi on, on tigi on no nanngay on tigi. Ko ɗum so a ndaari neɗɗo ñaamoowo kose, o yahay haa o wayloyto, yeeso makko ngon bonoyay few, kala jalbeendi iwoyay e makko sabu ñoomugol ngol kose. Haray ko ɗum non hatta kose ñaamee, haray ko sabu nawnaaje ko woni e muuɗum kon. Jooni non kala ko jonnata neɗɗo on kon nawnaare, haray o duwaaka ñaamugol ɗum ɗon. Faamii ɗon? Hee, awa, albarka buy. Awa, jaaraama, salmina ɓe, eey. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, ustaas en. Assalamu aleykum, Amirna. Hayyakumullah. Kayfa aleykum? Alhamdulillah. Meɗen hiwro ɗon e équipe Laawol Kisal e Hajja en Angleterre e kala hikkorɓe ka organisation. Haray min lanndal an ngal ko fii ko woni rajmugol, ko pular non ka ko honno ɓay, woɓɓe faamaali ko honno woni rajmugol. Ah, inchallah. Haray, bismillahi rahmani rahim. Haray ko woni rajmugol, haray konngol ngol na konngol pulal, haray ko e aarabu. Haray ko woni rajmugol ko so tawi gorko maa sonnaajo ɓe waɗii jeeno, hara hiɓe jombi maa ɓe jomba, haray ko warirgol ɓe kaaƴe, haray ko jasgol ngayka haa ka lugga, ukka ɓe nder ton, ombita haa hewta ka daande, ƴetta kaaƴe, fiɗa ɓe ɗon non haa tuma nde ɓe maayi o. Ko ɗum woni rajmu. Si innaama rajmu, ko neɗɗo fiɗiraaɗo kaaƴe haa o maayi. Warigol goɗɗo kaaƴe hara ko bugaade, ko ɗum wiyetee rajmugol. Ko waɗetee ɗum ɗon non, ko so tawi goɗɗo himo jombi maa mo jomba, o accii on ɗon fof, o waɗoyi jeeno to, kanko e gorko, maa kanko e debbo. Allah dandu en bone mum. Jazakumullahu khairan. Shukran, Amina. Barakallahu fiik. E aranɓe ɓen ɓe maaki wondema wo wona ni jooni moodi maɓɓe hara ko ɓe ɗiɗo jogii e wonɓe Europe ga, hara ko ɓe rewɓe ɗiɗo, hara gooto non no déclara, gooto déclaraaka. Jooni non hara ɗum ɗon kamɓe no ɓitti ɓe haa wo ko wonno kamɓe kadi ɓe duwa gerdude ɗon jooni. Wo haray na kamɓe déclara jooni, haray ko oɗa gooto on déclara, kono hara ɗum ɗon no ɓitti ɓe ɓay ɓe anndi ka islaamu moƴƴa. Bon, ɓe wondi e maɓɓe ɗo, ɓe jiidaade, ɓe mari ɓiɓɓe buy. Wo ko honɗum kamɓe kadi ɓe duwa jooni haray waɗude? Ko ɓe duwa waɗugol ɗo, moodibbo on hannde kadi, laamu ngun hino anndi ɗo, portooɓe hino anndi lislaamu kañum no jaɓi ko wiyetee kon polygamie. Ko woni laamu ngun ƴettata debbo ɗiɗaɓo on en charge. Ko innugol mi oo ɗoo ko ɓeyngu an nii ka diina. Kamɓe ɓe kontay comme copain et copine. Kono hara na enen konti ɗum ɗon. Si tawi on ɗon heɓanii mo ɓiɓɓe kadi, gorko on kadi o reconnaissa ɓiɓɓe ɓen, o femba ɓe kadi, o inna ko ɓiɓɓe makko kadi. Kala ko o duwa waɗande ɓe kon o waɗa. Lutta hannde kadi hara o wonataa ka kaydi wondema ko aaden e ɓeyngu muuɗum. Kono hara si ɓe yehi ɓe inna oo ɗoo ko ɓeyngu an. Ɓe inna non, non, menen men anndaa ɗum ɗon, men anndi oo ɗoo hinaa ɓeyngu maa menen, ko copain e copine. Kono hara ko kamɓe waɗi ɗum ɗon, hara hinaa woni ko enen waɗi. Kono wata gorko o wi'u wi'ugol on ɗoo ko ɓeyngu an ini dans l'islam. Ta hulu ɗum ɗon. Fii honɗum portooɓe ɓen ɗoo kamɓe hiɓe jaɓi wi'ugol wiyetee kon maîtresse. Jomba gooto, njaatoɗaa tato maa nayo, debbo on kadi o jombe, o njaatoyoo tato maa nayo. Hiɓe jaɓi ɗum non. Ka ɓe jaɓi ɗum non, non ɓe reconnaissa ɓe, enen kay ko ɗon ɓe jaɓiranta en ɗum ɗa hay so tawi ɓe reconnaissaali on tigi. Ok. Awa, awa gasi. E lanndal ɗiɗaɓal ngal, lanndal ɗiɗaɓal ngal kadi ɓee ɗo, ɓe maaki wondema so tawi noon hara jooni, kamɓe moodi maɓɓe ɓe jommbindiri kono hara ko kamɓe tun moodi maɓɓe mari. Hara ɓe gerdii noon haa fii yo ɓe jommbindir ka ɗuma moodi maɓɓe hara alaa jaɓude, hay ɓe jaɓɓii julɓe Allah yo wallito ɓe, julɓe Allah ɓe wallitike ɓe haa kono moodi maɓɓe alaa jaɓude. Hara noon moodi maɓɓe alaa goɗɗo goo, ko kamɓe tun mari ɗo, kono hara ɗo, ɓe jommbindiraa ko ɗum, hara ɓe gerii ɗo, ɓe gerii, ɓe gerii, kono ɓe saggu few, ko honɗum jooni ɓe duwaa gerde kamɓe kadi? Ko ɓe geru hannde kay tigi tigi on, si tawi ɓiɗɗo jooni no heɓeede ni jooni, ɓe inna ko oo ɗo woni baaba makko ni, min e oo ɗo meɗen jommbindiri légalement. Ko ɓe waɗi kon cohabitation on ittee. Maa ko ɓe waɗi jooni kon hara oya no adresse feere, oya no adresse feere, ɓe itta. Ko ɗii ɗo tati wona waɗeede ɗo. Soit jooni ɓe inna ko cohabitation, meɗen wondi kono men jommbindira, maa ɗum gorko on waɗoya adresse feere, debbo waɗoya adresse feere. Si debbo on décidi jooni haray no woodi toon ka o blokata gorko on, tawata gorko on waawataa feƴƴude tanki ɗum non waɗaali. Kono haray ko yo accu ɓe jommbindira. Gorko on annda jooni pellet, si tawi jooni ɓe jommbindiraali, ɓiɗɗo on wonaali, ɓiɓɓe ɓen wonaali e innde kan makko kanko gorko on. Si ko debbo on adii mayde jooni, o waawataa réclamoyde ɓeeɗa. Naam. Kono haray ko yo wakkilo haa tigi tigi on ɓe jommbindira. Ko ɗum woni avantage. Mbuuɗi ɗin ɗuytoto, ɗi ɓeydoto, no wonirta taw hannde kadi yo ɓe jommbindir. Awa, inchallah, Oustaz. Awa, haray ko ɗen ɗon lannde men mari jooni haray. A gasi. Ɓen ɗo jooni haray yo habbito haa ka ɓay woɓɓe no naatude tun jooni ɓen ɗo habbito haa yontere hannde, inchallah, haray onon kadi fowtoyɗon ɓay jemmi seeɗa. Eyo. Si tawi ko gooto lutti ɗo waawi mo ƴettude ɗon hara ɓay o naati. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam rahmatullahi. Jaaraama Oustaz, en yewtere nden labaama moƴƴa no, min weltike, Allah waɗu joddi ndin aljanna. Amin, amin. Yo Allah weltana en fof meɗen. Min haray lanndal ko mi mari kon. Naam. Ko wano sey min ko mi won ɗo ni, mi alaa ko fiinanmi Qur'aana. Ko mi jento noon ka téléphone wana karmokooɓe, wana Huzayfi, mi jento ɗon, ko ɗon mi fiinoto, sey ɗum ɗo wona problème. Mi wona problème. Ah, deuxième on ko mi nane ɓe wola ɗo innde salafiyankooɓe, mi anndaa ɓen noon kadi ko honɗum ɓe noon. Salafiyankooɓe ɓen ko ɓen ɗon woni tawata jokki diina kan, hara ɓen ɗon innugol kono sahaabaaɓe gollirnoo noon net, haray kamɓe kay ko noon ɓe gollirta, ɓe ɗuytataa, ɓe ɓeydataa. On jaaraama buy, ko ɗum ɗon wari. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. O saa'i jooni ɗon waawi en waɗande du'a, mi acci tan fowtoyɗon seeɗa, inchallah. Kasi Allah ala, inchallah. Jooni haray en darike wona ɗo, inchallah, haray haa ñande goo kadi. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu barkiiji e meɗen e fof meɗen e laawol ngol kadi. Yo Allah yoɓu fof ko ɓuri moƴƴude e njoddi, organise ɓe haa ɗum ɗo marché ɓen fof, e yewtuɓe, e heɗiiɓe, e wonɓe ka technique ɓen fof, yo Allah waɗan en njoddi aljanna. Yo Allah waɗu hara ko fii Allah ko woni ko waɗira e ko yentora fof e muɗum. Allah waɗi ko mandake men moƴƴere moƴƴo ñande waawana hoore meɗen. Kala ko jogiɗen e anndeeji sohlaaji, yo Allah on itten en. Yo Allah waɗu en wonɓe noddande Allah. Yo Allah hokku en kala moƴƴere ko woni e leyɗe ɗen, kala boneeji ko woni e muɗum, yo Allah dandu en, danda julɓe ɓen fof, danda ɓiɓɓe meɗen. Yo Allah tabbintin en hoore laawol Islam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.